hammadi gaynago gaɓe waynaki asman jarani husinirde jillu Pindi TV yillima ɗo e diwan mo Matam enen ɗo e commune mo Nabbaji Siwol arde ɗo kadi darde suku jontaɗo e nder saaha mum on woni jontaɗo ko yimɓe fof kalata ma mbiyen jortuɓe kaali wamarankoɓe kaali gaynako jontaɗo ummoreɗo en leydi Mali ari hande en batta so wona yaade jewtuɗen makko caggal ɗo noon woni ɗon komo leñol ngol ɓanni onon ɗo mo ganduɗa ko jaalal leñol joni joni jeehet jewtuɗen e makko ina yaadi leelani taw émission moon jillu Pindi TV ina ɗowana on ɗum gorko debbo no dari bamo bandiraɓe ha joni jillu mon Pindi ɗuɗɗude Nabbaji Siwol ha boyenaji labti en jottima e gaddoɗen oɗo joni hono gorko jontaɗo gendiyanke cuusɗo casɗo mo ganduɗa ko on saabi hande leydi Sénégal e ko taari Sénégal foof nano dilli jaaro nde wiyeno ma artu walla artata arti arde doole ɗum noon ko ɗo tigui rigui e mbana no mbiruɗen ni ngol ɗo lappol pattam lamiwol taw eɗen jaadi hen o mo ganduɗa ko jaalal leñol yentude Oumar Alhaji Ousmane Ndom joni ma en jottotoɗo galle ɗo en toynima baali ɗiɗo ɗi ganduɗa dillin rendogo fof ko fof kadi dilli haɗo hande ɗum ɗon ko joni jaalal hammadi gaynago hammadi gaynago hammadi gaynago hammadi gaynago nay hana pullam weɓani e hammadi gaynago na ɗiɗi e nogas e joyi woni 2025
wadde hande o so tawi en goni e subaka oɗo saha baali cuwa orde wadde mbiyeten hande ko subaka 26 lewru juillet hitande ujunaji 2025 eɗen dardi e gorko fullo jontaɗo o mo kisi mum kadi kiɗɗi mum haalede jontaɗo jamanu mum ko daynaɓe baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani on woni Demba Hammady Sada Ba tawi ni tawti ɗon ko ɗoyete e wuuro ene wiye Mbanane tawte ko nder commune mo Nabaji Siwol nder département mo Matam kono ko nder kadi région de Matam ɗum noon Demba Hammady Sada Ba jam waali gorko pullo min ngari hanki kam min tawi ko baali ori nde gaynaten gueɗe men hanki tawi baali cuwa jofde ɗo joni en ngari tawi baali cuwa orde Demba Hammady hol sifa mo gartanta amen e alhaaliji ɗi no goori no goniri ha tengti noon to batte haysaka minute goto ƴettana amen tan gonka ma hakkude ma e gaynaka gaynaka kam ko faate batte ɗum ɗum kam jimmi tan ko yimɓe ɓe yoɓe daro ha hande yoɓe tinno ɓe daro ɓe mballa yimɓe ɓe foti wallede ko ɗum kam woni ko ñaajimi woni laamu ngu yo dara laamu ngu yo ngu wawa darnade yimɓe ɓe mballa yimɓe ɓe cenɗi ɗe kala to ɓe gandi ina foti darnede aynaɓe ene foti darnede yoɓe mbawa wallude yimɓe ɓe darno ɗumen ɗon mi holtade ɗuɗɗa taskade aynaɓe yimɓe ɓe wonɗoɓe peete wonɗoɓe kaɓɓete wonɗoɓe jewte wonɗoɓe kaɗate walla hol guila ɗo faade Mali ɗo hay nokkuji ɗiɗo e Mali wonto aynaɓe tampinde hen ɗum noon kadi ko laamuji ɗi ko kamɓe mbawata wallude yimɓe persidaji ɗi mbawa kadi darnade yimɓe mballa yimɓe baale ɗum ɗon hay sinno baale ɗum ɗo ƴeewe baale ma iw beele ma iw gueɗel gotel mbiɗin gartanami hen no foti duuɓi gonɗa Mali Demba Hammady no Demba Hammady Sada foti duuɓi gonɗa Mali min duuɓi gonmi Mali ko duuɓi nayyi tan duuɓi nayyi wiyoɓe joyi ɓe wiyoɓe jeeɗiɗi ɓe jeetati ɓe gam jani wadde ko duuɓi nayyi o wi saabu konngol ñaaƴere ko woni ko joomum ummadema nde jaaɗa Mali ka naworɗo baali jaaɗa kadi gonɗa e gollu dañcuɗa goɗɗi mbattuɗa hen walla ala ko nawri min nawreno baali ya toon tan gonno gollude a nawor baali ma jaaɗa mi nawrino baali jaaɗa gonɗa e gollu ko gollata ko ina yanta e nder baali ma e ɓeydoro est ce que mais Adama an ka pullo enen fof ken fulɓe ken aynaɓe mais min jimi baali maɗi elle ko jawɗi ɗi ɓuuri teskinde hen e baali mais ɗum ko sirru joganiɗa ɗum ko secret walla an tan wela yiɗiri noon jaw ala sirru ala hen mataw ko noon tan ɗum woni an yiɗiri noon tan noon jiɗirɗon eyyi aynaɓe mawɓe nde min namdodiri ɓe mbimi ko ay gaynako ganduɗo baali aga ganduɗo baali so welama ko noon baali mum siborto ɗum ɗon noon min beltima hen gueɗel kiɗigui nguel nde gonɗa Mali gurdam ma toon beela ala caɗele beela aɗa yarnanno no jiɗirɗa aɗa durnanno no jiɗirɗa aɗa ordanno no jiɗirɗa beela ala caɗele teskiɗa e nder Mali fottere gonɗa toon nder leydi Mali hay sono waɗi ina wawi taw ne waɗi caɗele ni kono kam ɗum kam ko mawɗum ko gonmi nder leydi Mali mbiɗa wuuro to gurdam pewɗam guilay jawdi ndi hay an jawdi ndi emi hay min hoore hol caɗele ɗe jiiɗa toon ɗe ganduɗa an kam aɗa andi hay sa dañani ɗum won dañde ay woni caɗele gaynaɓe woni caɗele ɗen tan ko yimɓe men aynaɓe ina naata e nder leydi Mali o saaha wayno caɗele probléme uji wayno wargoji en ɗum fof joni ina waɗa joni noon kam en jii ɗum toon eyyi en caɗele kam ina goodi heddi noon caɗele ɗe kadi aɗa wawi yiide tawa an kam tawa ɗen jottakima taw kono noon enen foof en jiiɗi en caɗele mais ɗum homo ñagoɗɗa yo wallu en beele ɗum darto ɗum wawi wallude en ɗum tan ko président o wawi daranade en ɗum ɗon ha wawa réglade en ɗum est ce que gandumi tan haal kalma aɗa andi guurɗo moƴƴo malaɗo ko goƴaɗo maayo yaaɓe dawli nde tawno aɗa andi ko bolol weeli metti goto foof rewate maggo
Demba Hammadi so tawi en ƴeewi a yiɗi waɗande morlal jiire nde gummiɗa tan Mali aɗa fayi hankadi aɗa ƴetti lawol wimi hot mbanan no foti yimɓe garduɗa min ɗo ko wawa tan kontirde mi ni kamɓe fof kono saatu tan ne gimmimi toon direct premier on saha komin yimɓe tatta contact on sa kono caggal ɗum woɓɓe naati hen caggal ɗum noon min keeɓi yimɓe woɓɓe natta ɓe amen ngam duysude on eyi kono nde min gimmoto départ amen premier komin yimɓe tatta ummade Mali faaƴi ɗo no foti jaaɗa ɗum balɗe ɗiɗi tati nayyi lewru lebbi ɗiɗi ɗo wonani lebbi ɗiɗi ɗum wawi wonoyde lebbi tati walla ko nandi lebbi ɗiɗi kono wona balɗe on lebbi tati walla ko lebbi tati ko ɓuuri ko fawi yo mais guure ɗe ndewɗa ɗe vidéo ɗi no dajjitiri ni wura garɗa foof a ƴaroto walla hono ɗum wayi min ko garanmi ko ala fof to timmini jari ɓurana yahda ala fof tinda e ƴarima won ƴarata et pourtant yimɓe et pourtant yimɓe jaggi an ka ƴariɗo yimɓeɓe ko ɗum jaggi mais sa ƴaraki vidéo ɗi holko nawanno vidéo ɗi haɗi jaaha mata ko geno tan fecciri noon gen tan fecciri noon mais ala fof tinɗa ƴarima ala fof timmi jaratan ni tigi tigi min gari hamdallah min jiiɗi ɗon jarani kono noon min yottaki won jaro saabu yimɓeɓe hewde ma iwtugo yawtude mbi alay saago ma baɗi mbaɗanaɓe hay dimtal gotal mi subaka min wondi bam min mbaɗmin ɗon dimtal gotal eyi baali gacci ummade nden faaɗi ɗo ala ƴeri ɗa immade ɗon ha yettadema ɗo ala feti jara mais ɗo yete nene ɗo wona ƴarima ɗo hay ɗoɗi jaraka mais bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiɓe jogorɓe laroyde ngoɗo ayawo ina moƴƴi paamen gueɗel gotel o mo gonɗa ko Demba Hammadi Sada Ba yonti o ƴaro e nder wuuro makko Mbanan homo wawi ɗum wadde ko bandiraɓe meɗen woni ɓiɓɓe Sénégal d' abord saabu hande o natti wonde ɓiɗɗo leñol ngol tan o natti wonde ɓiɗɗo pullo tan o natti wonde ɓiɗɗo gaynaka tan o wonti parnorgal dendagal gendi Sénégal saabu hande actualité makko koko fecci ɗeɗo duuli joli e weeyo ngo lumbi maje ɗe sori e keeri ɗi naati e leyɗele ɗe ha tengti nder 5 continent ɗi ala inde makko nana wadde oɗo ina moƴƴi hande les autorités yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko anduɓe ko wawɓe ko joguiɓe ko laamiɓe ne ballata en mbere eɗen daña journée spéciale tawa ko ƴara ɗoyete e nder Mbanan tawa e ngan sanga aynaɓe fof no mbaɗi invité ha tengti aynaɓe ɓattiɓe ha tengti aynaɓe ɓattiɓe ɓe ganduɗa ɓe ina mbawa tawtorede on ɗon ñalawma so tawi ngari so ƴarima ha gayni tawa Adame no uddu ƴara ngo rutto waɗa discours muɗum officiel faade autorité ɗum noon ko ɗum ko woni ko ganduɗa Abdou Salam Ba ina ñaago ɗum les autorités ɓe ganduɗa ɓe ko kamɓe goni hufɓe nguɗo laamu nde ballata en nder on ɗon ñalawma ina waɗe nder Mbanan ha tengti noon fuɗɗorade maire de la commune de Nabaji Siwol woni Abdoulaye Sally Sall ha yetti les préfets sous préfet gouverneur uji e dendagal jagorɗe maire uji takkiɗi gonɗi e nder région de Matam ɓe ballata oɗo gorko pullo mo ganduɗa nde ko héros national jontaɗo jamanu jontaɗo rendo jontaɗo leñol nde wallate mberena waɗa gonɗon ƴerata ko ɗo e nder Mbanan so Allahu lamdo deeɓi mais gartanmi koye konngol gotol ɗo yete Demba Hammadi Sada nde gonɗa ɗo aɗa egga est ce que ɗum wawi artande men caɗele dañeteɗe e nder leydi Sénégal beɗa ɗo wawi artande men caɗele dañceɗe e nder guendi taw ko gaynake ɗo caɗele ɗo e nder leydi Sénégal ɗo kam ina waɗi caɗele ni woni caɗele affaire durgol walla jiiɗa wonde nokkuji no mbimami ni tan nokkuji tawa ɗi ngala ndiyameji tawa jawdi koma jigguyo ndiyameji ɗe ɗum kadi ko caɗele ndiyameji ɗe on coodat ndiyameji ɗe alay nokkuji nan hen koma ngara ko wayno ɓulli jaaha tawa ko toon keɓoyta ndiyameji ɗe tawa koma jawdi hilluyo tawa ko lappot eyi ɗum fof yiyama ɗo e nder leydi saaha on dañca caɗele hodde e laddeli eyyi nder leydi Sénégal waɗi nokkuji to jahata hay ɗum no nder leydi ɓaleji nder leydi ɓaleeri to aɗa heɓa toon nokkuji to garta to ɗon ka hodde ɗum ina waɗa ɓaleeri woni diwan Casamance eyi diwan Casamance ɗum hitande fof ne waɗa mais ɗum a heeɓi toon caɗele an e nder fo duuɓi gonɗa Casamance temba min Casamance mi woni toon duuɓi sappo pawɗi duuɓi sappo pawɗi duuɓi sappo e goho sappo e ɗiɗi walla ko way noon mais duuɓi sappo ɗi holɗen caɗele ɓurɗa teskade saabu won wiiɓe won wonɓe toon jiiɗa garon toon jiiɗa koɗon toon mbadda mone foreji mbadda mone politique est ce que ɗum ina woodi Demba aɗa wawi kam ɗum gonɗen
kanjum no woodi yimɓeɓe komin garat toon ko jiiɗa min gara toon heddi koye nder leydi he tan min jeeya min anna ko jawdi min goni hanti min ganda koye nder leydi he min jeeya force ko ma min naata e leydi neɗɗo wawa riwede leydi sa riwama leydi ma ala to faaɗa banggue goɗɗo donc son gari ton koɗi hakkude mon e fooreji saha mi nani wiya tawrama jambere taw ine woɗɗidiri neɗɗo yomte ko jambere tawrama Sénégal joni ko jaggueɗɗa Sénégal jomneɗɗa ko Mali sa jaggama toon a yomnotaki ɗum foti hono wayi haalnam prix o seeɗa haalnam prix saabu ɗum nder leydi Mali aɗa jaggue toon joɓa jambere ujunnaji sappo goɗɗo ga jaggueɗa joɓɗa jambere capantati Allahu akbar on nani gaɗo haala jambere tawande junggo ma tawi ko ɗo e Sénégal ti paye 150 000 francs pour alama woni amende pawaɗo e dow ma so tawi ko Mali ti paye 50 000 francs e Mali ti paye 50 000 et an vous êtes considéré comme un étranger ka koɗo garɗo aɗa yomne ujunnaji sappo ɗo ka ɓiɗɗo gendi aɗa yomne capantati ɗum nden eɗen gandi hay sono naata e nofrudeje ta saabu ɗum ɗo gonɗani Demba Hammady ɗum ɗon ko caɗele a haali to batti so tawi on jeehi yimɓeɓe no gurdirta e mon toon ni gara e wuuro fota hebde hen jaatigueɓe ɓe dutto no mbadduma e dadiɗe mais ɗum kadi mbeɗa addata gorto hakkude mon e jaatigueɓe mon walla hoddi aɗara jaarigueɓe nan hen mbadduma e mabɓe woɓɓe nan hen gara jiiɗa wonde mumen taw ko jaarigueɓe moƴƴiɓe jiiɗa ndeeƴa e nokku yimɓe woɓɓe kanma deeje nokku walla laamu o ara hanma deeje nokku eyi ɗum ina waɗa ko ɗum ina waɗa kono noon ko yimɓeɓe kaɗata agaɓe deeje nokkuji so tawi hande e jooɗima tan ha wiya ministre de l' élevage ari mbanan huccidiri e Demba Hammady Sada Ba namni momo holi caɗele ma holi caɗele gaynaka Demba holko jaboɗa oɗo ministre de l' élevage so tawi wona holko mbawɗa haalde a wiyama ko président wonde walla wiyama ko jagoɗo kalfinaɗo gaynaka wonde holko ñagoɗa ɗum beele wi wallu aynaka min kay mbawmi ñaaga Demba tan ko mbimi ko yo wallu aynaɓe nokkuji ɗi e nder leydi Sénégal e nder kadi ɓayde woni enen en mbawa deeje leydi men ko en naatoɓe e nder leydi Mali ne yo waw wallude yimɓeɓe kañum enne tawa kala to mbawi arde tawa ina keeɓa deyre keɓa deyre nder leyɗele ɗe keɓa deyre nder leyɗele he beele kadi ma mbaw rende jawdi ɗumen ndi no yiɗiri ni nde taw noon sa naati leydi walla sa woni nokku ɓerde ma deeƴani a wawa fewnude gollal ngal yiɗɗa gollude ngal Demba Hammady jawdi to Mali e jawdi to Sénégal sa yerodiri ɗum hono wayi saabu won wiyoɓe Mali ɓuuri men hewde jawdi ɓuccidogal ɗum ko gonga aɗa minen min jahani min ganda ɗon mi seli Mali ɓuuri Sénégal hewde jawdi wadde kamɓe ɓuuri men jogade ladde ko woni Mali ko wotti wona goto wona gotum ladde wonde Mali nde ala Sénégal to batte jaajin to batte batte jaajinde foof te batte nengol eyi fof ko Mali ɓuuri Demba Hammady Sada Ba wona gaynako tan o wawi saabu konngol ngol ene selli namne ɗe foof no mbawi waade no jaftorto ni ene deeƴi haqqille Demba Hammady a ummima toon a waɗi wuuro e wuuro ñande natata mbanan mi nani wiya a ar ha fandiɗa hakkude ma e wuuro ngo 10 kilométre dartiɗa holko dartinnoma ɗum addinimi dartade ko ngam jamanu o hewde e minen andude min mbawa nadde wuuro ngo gaga sécurité arani ha min keeɓa nomin jottori alay saago noon somin gari min gandi sécurité bawɗo yettinde min ha min mbawa yettade tomin payɗo so on arani min mbawa hebde nomin jottori ɗum addani min dartade nde jotti ɗon Demba Hammady ala ko heddi so wona cuddiɗo mamo mbayruɗa duuɓi 4 mbiɗa gonɗa toon ko duuɓi 4 wona nene mamo mbayruɗa duuɓi 4 mawde bandiraɓe ma jiidaɓe jeeɗaɓe seccidaɓe rendaɓe gurnam ɓe gondunoɗa ɓe gandunoɗa aɗa foti yiide ɗumen caggal duuɓi 4 holno mbaɗa ñanden ɗum mbiɗa yiiɗi cifalɗaɓe ɗum mbiɗa andi ɗum memima seeɗa ñande mum so wona mi weltima ne mbawmi yiide wondemi ladde e hewde caɗele Allah wawi rendimi hami wawi artude mi wawi yiide jinnaɓam mi wawi yiide mawniraɓam e miñiraɓam ko weltare mbaw Demba hande gonɗen koye sakket ɗo gaynten Demba holko miijaniɗa gaynaka saabu gaynaka ɗum foti ɓamtade leydi Sénégal ɓuuri wawde ñamde ko teew dewen ko liɗɗi nde goɗɗum wawi arde mais hande haade ko teew ñamaten sa ƴeewi julde taski julde korko gammu jiyar maggal so neɗɗo sankima so neɗɗo jibinama kala ko wawi kewde leydi ndi eɗen gandi gaynaka koko noddete saabu ko cawdi mum arata mais holko miijaniɗa gaynaka beela ena wawa ɓamtade holno yiyande e gaynaka holno ɓamtorto ɗum
ko bandiraɓe tan larata nde taw noon neɗɗo goto o wawa wiide tan ko ɗum ɗo ɓamtata ɗum kono noon yimɓeɓe kamɓe fof joomen hakkillaji jumtuɗɗi ina gandi ko wawata ɓamtude gaynako ko ɓayde noon woni ko ɓen gandi ko ɓen ballata en ɗum ɗon. mais an yiyande ma gaynako hol foti wallirede ha ɓuura ɗo woni ɗo hande? En tout cas ɗum ɗon enen fof ko mbimami ko tan joomen hakkillaji jumtuɗɗi ɓen ina mbawi rahlande ɓen ɗum ɗon ina gandi kadi ko ɓamtata ɗum ko joni noon ɓayde noon woni ko kamɓe ɓuuri toon andude ɗum ɗon ko kamɓe tan mbawata ɗum fewnande. est ce que ina laaɓi cer kadi jilɓani hande ɗo gonɗen ɗo gonɗen hande ɗo gonɗen koye mbanan gonɗen ko hakkude baali e ko way noon mais Demba yimɓe hewɓe cikkata ka jooɗiɗa ɓoy tan jaltuɗa galle bamma jiiluɗa jawdi mais elle min mi nani e kolte bamɗi nde garɗa ɗo woni sukku ka tawɗo jawde galle bamma ina woodi walla wooda? min mi arta tan mi fintan tawmi ɗo jawdi ɗo e galle he ɗo e galle neɗɗo kam a ari a hawrite hokkere muusi walla jooɗino ndungu toɓani ha nettini walla hawrite tan e woni caɗele aynaɓe ɗe nguuɗi ɗum sa woni hen alay saago force ma heɓ ɗum ɗon sabu ɗum neɗɗo wawa heɓde ñande fof ko weeli ko a wawa heɓde ñande fof ko feewi ko alay saago ma dañ hen hande weele janggo metta ɗum woni addu. namdal gotal il faut namɗen ngal de eɗen keddora namde ɗiɗi won wiiɓe Adama ko kuuji yaade États-Unis ka dañde visa Demba Hammady mais ɗum so gonga aɗa Demba Hammady ka poɗɗo yaade Amérique ni ɗo gonɗa ɗo? min kam so mbiɗo foti yaade walla somi fotani yaade min kam mi anda ɗon. A heeɓi visa? mi tinani. Oho ndaw ko hunde laaɗi gandum dayi ɗum laaɗi mi tinani mais ko ni foti mi tinani gasiyam donc yimɓeɓe kadi yo gandu ko kalata bon joni garan gay minen foof min namde ɓeɗo mbi ko wondi ko wona gueɗal Allah de ɓe mbi ko ñawdorle ɓe mbi won ko fotti ɓe mbi won ko yi ɓe Demba joni an haal tay Sénégal naɓe foof ɗum ɗo holno ɗum wayi saabu wonaɗa ƴari wonaɗa ɓuuri yimɓe foof baali wona haydara mais no hunde wayni koko hawi renno ngo holko jabtotoɗa ɓen haaloɓe? kanjum ɗum fotani jagde bandiraɓe de. Pourquoi? sabu ɗum ɓe poti ƴewde tan ko golle jomiraɓe. Allahu akbar wadde kay tan waɗi ko jomiraɓe tan waɗi kanko tan waɗi. joni noon konngol ñaaƴal ko hunde ko jomum il est temps qu'on arrête yonti dartinen ñaawde ko en tawaka simtude ko en pawani guite meɗen nde tawno Allah hollat hunde ɗawa hunde haɗa hunde rokka hunde nde Allah waɗat nde ɗo hunde nde kala ɗo wawi ɗum rewnude kala ɗo hunde wawi ummor fof ko Allah jaɓi so ceerno ñaagui ko Allah jaɓi so nene ñaagui ko Allah jaɓi so baba ñaagui ko Allah jaɓi so bilejo ñaagui ko Allah jaɓi so jinni walla malayika ñaagui ko Allah jaɓi wadde kala ko wodiri ko gam Allah ene jaɓi nde ɗum wodata bandiraɓe jaɓen ganden ko Allah waɗi o haali ɗo golli no gollori hakkude makko e Casamance pendant 10 ans et quelque hakkude makko e Mali plus de 4 ans hakkude makko e aynaɓe nde o yaadu nawri baali nde watat galle ba makko gaccuɗo jawdi ya des gens même namnotoɓe won namnotoɓe est ce que ɗum oɗon gandi woni gonga jomiraɗo waɗi no waɗi ni hande ko jiiɗen ko ɗum woni ko mbawɗen jab ko en jiyani ko ala ko mbawɗen te Demba jagol ngu no laaƴi ceerno ɗum laaɓa joni oɗo saaha ko heddi ko aynaɓe ɓen ora kono an kam a garda ko a orani onan ora garum kon ora mbeɗa ɓordita gaynaɓe mbeɗa ɓordita jottani tan Demba an joni a Demba wonti khalife général Demba de joni kam ni Demba mais ɗum te an ka gaynako est ce que ɗum kadi ne moƴƴe jawɗi ko an gandi de eyo ala joni fofto seeɗa aɗa fofto seeɗa eyyi Demba dal ene wayi temedere kesel guel koko jagui ɗum ɗo joni ɗo woni ɗo yiyatako wadde yimɓe yo gandu noon paamon minen nde min gari ɗo min gari ko hanki ɗo ko min haalata nde min gari hanki ɗum ko Oumar Alaji Ousmane ɗon ɓe Bamoudy Bam Pini TV yewtere nde ni watte divisé ko nder télé biyeteɗe Pini TV taw ko yewtere wiyetede jillu so Allah jaɓi nde min gari adi foof ɓuuri hen yurminade jaɓɓugal ngal ɓe jaɓɓiyani wondude mawni ko hono Souleymane wondude mawniraɓe makko rewɓe e ɓe gonɗa kamɓe woni Cissé e dendagal mawniraɓe jaɓɓiri eɓe emin jodde makko ala ko sirti Demba mo jeyata image o e kanko ala ko sirti kanko min jeewi min tawi kam ko pullo min gondi ko dimo min gondi jottade min gondi ko cikka hoore kala jomum ene haala taw ko ɗum no leefi
waɗi ko jomum yiɗa dérange ɗum ɗo komin settoto fodde komin tawi ɗo e galle he e ndimago e moƴƴere e ɓingu moƴƴago ɗum minen cettoto ko heddi ko guddiranmi yewtere nde sabu kanko ɓurɗata yewtere nde joni kono min ko jinmi uddirde yewtere nde woni yo autorité ji meɗen politicien ji meɗen ɓe Allah wawni heɓoyɓe dow jokkodirɓe lamɓe laamu yo dara balla en beele eɗen daña ñalawma spécial mo ganduɗa chaque année tawa kala ɗo gaynako wela ummo taw yimɓe pottoyta ko mbanan mbaɗa ƴaro kala noon nde ƴaro ngo no waɗa demba no wuuri ne selli ene jaaɓi salaki taw ko kay uddata ƴaro ngo sakkito waɗa discours muɗum officiel ɗum ko ɗiɗi pamen demba il mérite quand même noddirede hande héros national woni jonta ɗo gueɗi ombo mérite ombo hande haɓɓanede raaya saabu ko Allah rokki ɗum te wawi ɗum haɓɓande on ɗon raaya ko laamɗo e laamu yoɓe dara ina hani hande ministre de l' élevage ara ɗo addoro cadeau spécial gummiɗo e président de la république haɓɓanamo dembo ɗum amin jiiɗi ɗum gueɗel keddigel ngel ina moƴƴi paamen neɗɗo wawa ummade ɗo yaha golliyo arta wooda ko Allah waɗe mum yimɓe foof kuccay mum jiɗa ɗum o ƴetta jawdi makko kadi omo hirsomo tokko yimɓe wawa wonde wadde ko yimɓe ɓe poti darade balla ɗum ganda junggo woto foɓɓota jaw woto senglata kala ko goto wawata waɗa so ɗiɗo mbawi walla tata so mbaɗi ɗum ɓuura wadde ko maynen foof ndentinen doole men haqqillaji men sembe men ɓerɗe men haqqi foof ndentinen ƴeewen walludemo e organisation juɓɓudi d' abord beela no wawi waɗirde gueɗe e gaynaka ƴeewen walludemo ha profitani même e nder occasion jawtinen message mbo laamu ngu ene heeɗo jangga e jaam wooda ko ñawda taw caɗele mbaɗani Demba Hamady Sadou yewtere men gasi wasa ko jinnoɗa yomi namno taw min yejji was ɗum gas wonde hande ko kalnomi tan kalan min kam jimmi tan ko koye nder aɓɓe mballe ɗum bandiraɓe aynaɓe mballe tan affaire gaynaka mumen mbaɗa ma few min kam ko ɗum tan woni ko ñagotoɗi Demba wadde an haysa rokkunoma hande tan a wiyama ya waɗ entreprise walla ya gollorgal an ko gaynaka tan an kam jiɗɗa gollu gaynaka ina foti wallede nde tawnon enen ko ɗum woni ko tawɗen ko noon en potani ɗum yeɓade eyyo mais an ko gaynaka tan jiɗɗa mbiɗa yiiɗi gaynaka so mi wi mi yiiɗa gaynaka haalade ko gaynaka mbiɗa yiiɗi kadi jiɗɗo gaynaka Allah jarama on jarama salmini ɗumen mi weltanima ɗumen on jarama Allah jarama Allah jarama on jarama ɗum kitiɗen caméra o sukka min mi wona e ɓuɗɗi yewtere nde Oumar Ola garen ni tan garden jenden bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe gonnen ko ɗo yete e Mbanan ko wuuro Demba Hamady Sada Ba so wiyama Demba ruttoto koye inde fulɓe so wiyama Hamady ruttoto ko inde fulɓe sabu Hamady woni afa o eɗen gandi Demba e Samba ngari so tawi en ngari Mbanan ko andude koko yonti ngaren Mbanan ngam oɗo gaynako baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani mo ganduɗa kesi mum kadi kiɗɗi mum haalede mo ganduɗa hande Dembaji kewɗi ndewi ɗo Sambaji kewɗi ndewi ɗo kono oɗo Demba woni Demba jofta ha ko rufe sabu fiyande makko seeki ɗeɗo duuli sori e ɗiɗo keeri lumbi ɗeɗo maaje naati e kala leydi ɗum ɗo noon so tawi waɗi ina hani Abdouslam Ba Dialal leñol wondude e dendagal jaydiyankoɓe ina waɗɗi ɓe ngara ɗo en jii reportage baɗaɗo e français en jii reportage baɗaɗo e pular en jiidi reportage baɗaɗi taw koye jolof mais ina hani kala ɗo mbawɗen wonde ganden bandiraɓe ballal yo ado e jungo jomum daroɗen ha gandinen yimɓeɓe ƴaro ko fina tawa fulɓe kono ƴaro ko fina tawa mo ganduɗa herori ɗum ko fulɓe aynaɓe mais holko woni ƴaro adi foof gaynako ardoto baali cukka e mum kono beele ko noon tan ƴaro jogui ko saaha mum saaha ƴaro ko saaha ndungu tawa gata mere nde tooɓi moƴƴi iwole ngari gartiti beeli kewi kuɗoli bilti e gan saga tuppere hebbere ene yo yimɓe bang yo bang taw baali ɗi nattini hay orde ladde so tawi goɗɗitima wuuro tan no mbawi dañde ko ñaami walla ko nduri e gandon sanga taw haqqille e ɓernde gaynaka ɓuuɓi arti so tawi yonti ɓe ngara ɓe noddodira ngare mbaɗen beeni walla ngare mbaɗen ƴaro baali ɗi pentire ɗi hen ñawde parlaɗe kaɓɓe aynaɓe nden to towtoya felloɓe ngara jabbo buuje coloji caro gulali no luuko ɗiɗo jawdi laawo mbiyeɗi tuli moƴƴani ɗiɗo ɗi tulata ɗi tukkat tan koye jomumen
ƴaro ko hono ni yarata so tawi tubakoɓe teddini sport woni football handball basketball volleyball eɗen gandi fulɓe ne poti teddinde ne poti andude holko woni ƴaro mais beele ƴarate tan ko mbaalu mbewono ƴare mbaalu no ƴare eɗen gandi hay nagge ne ƴarateno ko joni usti walla ko joni natti kam e nder Sénégal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande yen gandu ƴaro ko culture ko fina tawa mbo tawɗen cattuɗen e jinnaɓe meɗen wadde so tawi en dañi neɗɗo lollirɗo ɗum towni ɗum ɓamti ɗum andi ɗum ina hani yimɓeɓe dokko nden ɗon hunde fayida mbo handi o te fayida o woni rokke dendagal ko foti tottede ko ɗum woni goo yo dowlini yo windi yo andini yo waɗe même e galleji moftoɗi kala ko fati e pini woni des musées de civilisation jomum en yo mbat feere ha ɗum saro bang yo bang ɗum ɗon noon Demba Hammady Sada Ba argay serte ɓen mbaɗen ni tan garten hankkadi hay sisenen walla en tan mbaɗen ni garten hankkadi tongen gueɗe ɗum noon fiftinɗon woni caméra o ko Bamoudy Ba ngam ɗum koye Oumar Alaji Ousmane Domba Ba e min gari jaɓɓi min ko Adama Dia woni hen golle ladde kono noon duusiɓe amen ɓe ina jeeya hen somi wi Mouhamadou Sammoudy Sow ko neɗɗo mbomi poti jarnude koddo aynaɓe woni ko ɗon ɗo paari ko koddo kadi ko aynaɓe notorto jiɗɗo gaynaka teddinɗo gaynaka kadi balluɗo pulago ko suuɗi e ko feeñi mo ganduɗa o vraiment ko jiɗɗo Demba Hammady Sada Mouhamadou Sammoudy ala fof konguɗo joɗɗo cuɓɓiɗi ɗi halfinani min ko fati e witeɓe ministre de l'élevage ko fati e Harouna Ardo Gala Dialalo Ba en Aliou Dembourou Lelle en ɓe ganduɗa Ismaïla Sow en Amsatou Sow Sidibé en e woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe vraiment jomum en ko gaynaka tan gandi ɓen ɗon fof haqqillaji muɗumen hande woni ko mbaɗan ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe TV en jettat la diaspora eɗen huccite en jettat diaspora o holko tagi eɗen jetta diaspora o takata men yettude diaspora o ko en jii darde nde ɓe daari les live ɗum mbaɗata woni jewte batteɗe dans les réseaux sociaux en jii aussi darde nde ɓe daari ngam jingande oɗo ɓiɗɗo pullo wiide ko waɗi ko hande ko hymne national omo hani teddinede so tawi en jawti ɗon en jettat aussi ɓiɓɓe Sénégal naɓe par ce que diaspora o kamɓe ɓe neldi ɓe mballi ɓe duysi ɓe jewti ɓe jiggi kono riddannoɓe Demba kamɓe ina dogonatama tep ɓen gona diaspora ɓen ko ɗon woni ɗum ɗon noon wadde enen poti yettude diaspora o kono eɗen poti yettude ɓiɓɓe gueɗe Sénégal mais jeyguɗo jettoɗo ko aynaɓe jeyi teddugal ngal ko aynaɓe addi ngal ɗo teddugal ko gaynaɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe TV ko fayi ko e naggue gue ko fayi ko e naggue gue heƴeta e barme o ɓiɓɓe fulɓeɓe foof neni ɓoyata jawdi ndi oro min calmini on min juurima on min jetti on min jarni on mbanan ko dañi ko yo ɓooy yo juut ala ko bonata ko noon bon law yo Allah rokku Demba judde balɗe moƴƴude battani fandinde jawdi e ɓesgu o wuuro wuurdo hen o jibina ha o tan ha o jatna jomiraɗo no wawi ɗum yo Allah waɗat ɗum no hande o wayi teddude guite yimɓeɓe ni yo Allah rokkumo teddirde ni guite yimɓeɓe ha ila yawmi yuɓo akkude tawno Allah ko waɗata tan hay goto wawa hen hay hunde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe TV guilay jinnaɗo Demba debbo o ha e mawniraɓe makko ha e sehilaɓe miñiraɓe ha e jiiɗaɓe jeydaɓe onon foof min mbi on yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane kadi min beltanima on Allah jarama on jarama ko Abdousalam Ba Dialal leñol e nder yewtere moɗon jillu taw koye nder Pindi TV ɗemgal wurgal foof o wi kamɓe ɓe kolli weltare makko o wi ko fotini préfet wadde jalɓe déplacement arde ha ɗo ara ha mbanan ne haalda yimɓe ne yewtude mumen o wi Allah jarama o wi ɓe beltima e dow ɗemgal wurgo fofof o wi ɓe beltima no fewi an délégation maɓe garduɗaɓe e Aliou Badiane e Demba Lamine e Dowra Dia o wi ɓe beltima no fewi o wi ñalawma ɓennuɗo hen o wi ɓe jii hen liggey moɗon o wi ɓe jii hen liggey préfet e commandant gendarmerie e golle maire o wi so wonani sécurité bonande mawde wano wonde hen kono foof Allah heedi hen on balliɓe hen on jarama noon o wi on jarama no fewi o wi kanko Demba ko miñiraɗo moƴƴo o wi guila o ƴeesi ɓe jiirani bandiyagal miñiraɗo moƴƴo o wi kadini so ummiɗo so wayi noon hawnaki jinnaɓe fof ko timmuɓe machallah
o wi eɗen jetti Allah bojano o wi eɗen calmina joom wuro Alsane eɗen calmina Alassane Diallo Alassane Sambayel Mamadou Bayti calmina responsable uji gonɗi ɗo eɗen calmina responsable uji gonɗi e wuuro he ɗi fof donc Adama Diallo e wayno Adama Maka Diallo en conseiller municipal eɗen calmina Djiby Buuɗi responsable e mbanannaɓe fof Adama Fore en ɓe tawɗen ɗo e Adama Fore en ɓe tawɗen ɗo ɓe Hamma Harouna en e ɓesgu mbanan fof kamɓe fof debbo hen gorko suka e mawɗo ko addi en ɗo ko noon ko gueɗal manggal ngal jeyɗen ndenduɗen ko ɓiɗɗo goto e meɗen donc yeehi arti addi jaaƴi eɗen jaɓɓo ɗum jaɓɓorɗen ɗum no fotiri en ji ñalawma ɓennuɗo ɗo o no wayni e nder leydi Sénégal e caggal leydi Sénégal ko taari ɗum fof Mali e Mauritanie ko mawninde pulago en ji darde laamu Sénégal daringu donc laamu ngu fof e gardugol donc monsieur le maire Abdoulaye Sally Sall nde hunde nde yonti bandiraɓe men ɓe ngari ɓe kaalani en ɓe jaɓɓi koyɗe mabɓe ɓe ngari ha emen ɓe kaalani en donc monsieur le maire wi yo kayit waɗe hokke sous préfet yehi to sous préfet o dari o darde e men donc yo sécurité ar donc sous préfet o wi sous préfet oɗo donc kanko e monsieur le maire goni sababu fof ha ɗum fof waɗa eɗen jettaɓe hen donc hande en ji kadi communication mo waɗi o wi en ji kadi communication mo waɗi ko haali e nder audioji e vidéo ji makko kanko monsieur le maire kanko Abdoulaye Sally Sall hollude mbanan ko mbanan makko commune nabbaji nawi ndam en gari hande noon o wi en gari hande noon sous préfet mo ogo Mouhamadou Cuɓaɗo An mo gandanɗa hoorema ko gorko e nder worɓe par ce que guilo ari ko waɗi ɗum ko guila o ari o yawani wuro mango o yawani toko o yawani gurel tokosel kala ko gandanɗa hoorema ko kewi e diwan he tan o arat hande noon ko kanko e hoorema ko kanko kadi e hoorema o nelani hay goto o neldani ko kanko e hoorema ko caggal ñalawma o ɓennude caggal ñalawma o nde ɓenni o arta kadi o yindiray men Demba Hammadi o yindira e Demba Hammadi Sada Ba mo gandanɗa hoorema ko jambaro komo parnortoɗen mo ñagantoɗen Allah yo Allah junno gurdam muɗum yo Allah aynu reena yo Allah kadi aynu reena yen ɓooye naftorademo ha yinde ko ɓuuri ko naftorɗen ha ɓuura ko naftoriɗen yo naftoro doole makko yo ɓesgu makko naftoro naftoromo heɓɓitomo yo Allah ayna reena suunde nde juuta donc wona gartam o yo salmini monsieur le maire e délégation muɗum o wi ko noon o salminiri mawɗo wuro ngo o wi ko noon kadi calminirten hilifaɓe tawaɓe ɗo ɓe noon calminirten Demba e équipe muɗum o woni e famille o fof galle o fof ene woodi ñalawma o yawti o wi ene woodi ñalawma o ɓenni o wi so ndi ñalawma o nde waɗi nde ɓe garani ɗo ɓe darri koyɗe mabɓe min adjoint fof min ñalloyi ko dondu o wi nen hen kanko e adjoint makko fof ɓe ñalloyi ko dondu hawri koye poɗodiral chef de village hawri koye poɗodiral jongurago dondu toon ñallu o wi ko toon o ñalli kono haqqillam fof ko ga woni o wi kono haqqille o fof goram ko ga woni hakkunde préfet hakkunde makko e préfet ngami gendarmerie e hakkunde makko e gendarmerie ɓe jotta ko 10 minutes o wi ɓe jotta ko minute aji sappo taw ɓe kaldani gila ɗo wonno o wi gila ɗo wonno to diika to hawo ɓenni mouvement makko o wi mouvement o fof mo waɗi cible fof omo waɗi cible hawo yetti ɗo e nder wuuro he ɗum noon son ji waɗirama ni o wi ɗum noon son ji waɗirama ni kisal yimɓe ko kisal yimɓe ɓe
ko kisal yimɓe ɓe pullo mboɗo andi woni ƴaro o wi kanko ko pullo omo andi ko woni ƴaro kono meeɗa andude ngoɗo ƴaro ko ɗo tolni o wi kono meeɗani andude ngoɗo ƴaro ko ɗo tolni kono noon en gara tan jooɗɗen tan ƴeewen o wi o sikkanno ko en gar tan jooɗoɗen tan jeeɗen ƴaroɗen ƴaroɗen sen gasni tan ɗo ene waktu tan gasa so en gayni tan ɗo ene waktu gasa kono ko yimɓe ko nottiɓe mbeɗe keewi o wi kono yimɓe nottiɓe hen ɓe ne keewi gummi banggue yo banggue yimɓe gummima banggue yo banggue e kadi aussi ɗum kadi hawri koye ko nder arrondissement am o wi ɗum kadi waɗi koye nder laamanteri makko wuro ngo kadi nawama kadi partout dans le monde o wi wuro ngo kadi Allah waɗi nawama dendagal nokkuji e aduna he e kadi ɗum jiiɗum kadi télévision ngaji ɗi en jiiɗum e téléji he foof banggueji foof gaari télévision ngaji sénégal ɗi fof télévision ngaji sénégal ɗi foof gaari donc ɗum so waɗi o wi ɗum noon so waɗi koko laamu kañum anda ko woni ga en o wi alay saago laamu ngu anda kañum ne holko woni ga ko ko woni kadi wattude hen kadi haqqille muɗum wattude hen kadi haqqille muɗum kanko demba o wi kanko Demba noon minen banggue laamu en mbaɗamo félicité o wi minen banggue laamu ngu emin jarnoma an Demba par ce que ko ɗum min jiiɗi o wi ko ɗum min jiiɗi neɗɗo so yeehi o wi neɗɗo so yeehi yewtoyi yawti arti e diwan mum artiri no yooɗi artiri no yooɗiri ɗum jiɗɗen o wi ɗum ko ɗum jiɗɗen janggo jaam janggo e jaam ma won kirɗo ma won kirɗo waɗa ko way noon waɗa ko way noon ñemba o wi enen ko ɗum ganduɗen ɗum woni yontede ɗum kadi woni yontede kono ɗo nana foof o wi kono ɗo nana foof kaari nawi jawdi kaari nawi jawdi kaari kaari nawi jawdi kaari kaari nawi jawdi kaari no sosoɓe mbaɗata ni no sosoɓe mbaɗata ni gonga ɗum wona ko moƴƴi o wi ɗum wona ko moƴƴi ni woni jamaragal o wi ko ni woni jamaragal ni woni pelle ni woni ƴewtude ngaalu o wi ko ni woni dartude ngaalu no dartini no feewi no dartirɗa ni ne feewi ne yooɗi yooɗi ene yooɗi artiri kadi e nder diwan a artiri kadi e nder diwan he ɗum ministre de l'élevage wanma hen félicité o wi ministre keɗɗo e affaire gaynaka ene jarnoma e ɗum par ce que ɗum ɗo so yimɓe fof mbaɗiri ni hen o wi so yimɓe fof mbano ni no mbaɗa ni so julde ari so julde ari laamu sénégal yahata Mauritanie laamu sénégal yahata Mauritanie yahata Mali ene sooda jawdi a jawdi kala ko sohli ɗo tawa kala ko sohli ko ɗo heɓata e leydi he ɗum noon ko waɗi koko exemple la ko jeunesse mbaɗɗa ko exemple pour sukaɓe ɓe yo ɗum lay yo ɗum juut laya ha yimɓeɓe fof mbawa naftorade ha yimɓeɓe fof mbaya wade noon naftoro ɗum il faut eɗen jetta Allah e nelaɗo mum kanko Demba o wi eɗen jetti kadi jinnaɓe ɓe o yi kadi garagal mon ɗo heno o wi guila mawɓe ɓe fofof o wi on calmini o wi o yetti o jarnima o wi machallah o wi kanko o wawata wiide ha hande yo yimɓeɓe yoɓe tinno yoɓe mballu en yo gaynaka no wallirte ha wawa darnede nde tawno ɗum woni fina tawa e nder Fouta o wi ɓaade ɗum woni fina tawa meɗen e nder Fulɓe foɗɗen ko ƴewde no mbawɗen wallirede ha mbawen hebde hen dame muɗum o wi kanko ɗum yinno en haalde o wi o beltanama Hamadi Gainago, Hamadi Gainago, Hamadi Gainago, Hamadi Gainago. Hana pulla